assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama. Weltare artude plateau mon yenna yonta hande saha kala no min heewi waɗirande wonni on gandi yenna min bayrino on kono on pamat ko haajuji tan kono min jewni on no feewi kadi min garte mon no min waɗiranto on ni chaque dimanche rek e émission mon yonta hande kadi e thème kesso kadi e invité kesso. Donc mi salmini yeebiyankoɓe, mi salmini yenna technicien men Djiby Dieng, mi salmini yenna ardiɓe galle ɓe, onon fof mi salmini on, mi juurimama on, mi daari jaam on. Donc mi hokka konngol re Salma waynodira e bandiraɓe kankone, salmodira e bandiraɓe kankone. Salma mi salminima. Mi salminimama Raky. Salmini invité amen Amadou. Mi salminima. Assalamu alaikum awladu Mauritanie, assalamu alaikum awladu Sénégal. Mi salmini kalto ɓiɗɗo pullo mbimi e mbimami ko debbo dondu e cammalli pare fuu tan ngara jiya ko waraji wana mbimi ɗum nde waranma jariyatu min calminima min jewni no feewi machallah. Jaari min calminimama kadi hande en jiyanimo e plateau he sabu mo wonde yenna mo jogi dese mo jogi sunare, donc min duwani mom kadi yalla yurmo yafomo. Donc min dokka invité men wore Amadou Thiam salmodire e yeebiyankoɓe. Mi salminima Amadou. Assalamu alaikum, mi salmini on, mi salmini mon kala inde mun e yettode mun, mi salmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe, mi salmini kadi pulaku kadi ko weltare tan hande ardemi ɗo e émission he eyyi par ce que neɗɗo ala ko ɓuuri bandum seko ko tindomo tan wawata teddindemo eyyi kadi juste kadi jaraɗo ɗo eno eyyi en duwon momo en mbimo duuro e maayo cankiraɗo en duwon momo yo Allah yurmomo yafomo yo Allah harnumal janna eyyi a jarama a weltanama. Donc hande en gari kadi e thème kesso, thème mo ganduɗa oɗo saaha en memi yenna woni parti goto sabu en ndi oɗo saaha laaɓi Dakar ɗi déguerpissement état o ƴetti décision ittude yenna kala jeeyowo e laaɓi ɗi e tali ɗi kadi e trottoir uji ɗi kamɓe fof ɓe guittiɓe ha laaɓi car. ɓenne mbiya ene moƴƴi, ɓenne mbiya moƴƴani, ene arda caɗele fof. Hande noon min gaddani won e plateau he rek jawten hen yenna Salma no miijoriɗa ɗum men. Eyyi Raky, vraiment ko hunde wonde triste. Zone uji ɗi heɓ ɗo yanno ko nawnimirawo men ɗo mokki rewumi men guittama e laabi he nawama ay konatemo guddal jaar affaire joni ne jiiɓida. est ce que ko gonga ni ɓe dari koye laabi laamu ngu ne fof no waɗande ɓe poti wonde ɓe retrouvaille ɓe kamɓe tan aɓe jeeya ɗon c'est mieux quoi pour ittede tan ha laaɓa joni jeerɗa yaha sa yiɗi sodde an coro anda ko poɗɗa sodde par ce que yiyataɓe ene muuse men amen e muuse kamɓene ɓe muuse ɓe so Amadou anne miijo ma ko fate yenna ɗiɗo déguerpissement uji en tant que yenna jeeyowo saaha kala yenna ko hen turotono ɗon oɗo saaha ɓe pini ɓe guitti on e bon sutura mon kadi dal c'est pas weeɓani. Donc holno guurdirɗa ɗum yenna oɗo saaha? eyyi juste ɗum ɗon kam welani quoi presque to gandanɗa hoorema to keɓata suturuma e placement mo gandanɗa hoorema ko hen jinnama e jakori ko hen jakorɗa an e hoorema juste tan ñalawma goto gara mbiɗa wadara ɗo te a ala banggue goɗɗo a ala ballowo hunde annoto eyyi kono ra yettere Allah hunde foof koma metta nde fuɗɗo welde eyyi bon e mbaɗi hen kono hande ɓe garan tan ɓe guitti men hen kadi min gar min daro par ce que min mbawa yaade min gala tomin payi so wona ɗon kadi somin jooɗima kadi ala o nafata juste tan min keddi ɗon ko noon kam ha joni kam koye karel tan minen e mabɓe quoi eyyi. An ko jeeyata exactement hen? eyyi min jeeyami ko fruit eyyi ko fruit jeeyami kala ko miijiɗa e fruit sa waɗi hem commande ene manque ni kono sa waɗi hem commande mom waɗama maniére no keɓirami ɗum mi addama ɗum mi livrama ɗum quoi eyyi. Donc livraison ngaji yenna ene sammori walla ko saaha tan yenna dañta livraison ngaji walla aɗa yeeya détail? Bon gonga koye tali he bon gonɗa mais
ko ɓuri hen heewde ko tali o walla ko commande uji ɓuri heewde? tali o ene yahanno mais yettere Allah kadi commande o kadi ene yahowa par ce que commande o ene yaha presque restaurant ji gonɗi to Almadi ɗi en woodi hen certains restaurant ji komin yeeri ɗum guila e début ha joni kadi minen meɓe gondi eyyi kadi en même temps mboɗomi tali he kadi eyyi kono pour l'instant ni to gonɗen ɗo ko commande o ɓuuri wawde yaade quoi presque tali o joni welani quoi mi anda ko woni welani kadi des fois adanta on caɗele banggue wadde risque hen wonde tali he wonde joom autoji des fois a yiɗat ɓennude ɓe dal danger ji gonɗi hen ɗi dal yimɓe garta hen eyyi hunde ne waɗi danger kadi koɓe mbiyata ton aɗa to jiiɗa kala to moƴƴo woni bonde nen ɗon hamin daro e tali he hol aroɓe mbaɗa min encouragé guitta joodi mumen dokka min walla ballira min hol aroɓe kadi nomin derdini beela jettoto tan jaɓɓoya men min mo kalda toon ɗo eno min meeɗi ferede école normale eyyi kono fof tan ko muñal eyyi eko risque bonɗo min mbaɗata hen kadi mais ala no waɗa quoi eyyi ene muuside salma amadou namade mo ɗo dal gotol tan onon joni so darima tawi ɗon jeeya jeeguji mum ɗi mba laamu ngu kam so ari watta on haydara police ɓe kamɓe ɓe yiyaɓe gonni marché ɗo aɓe keewa ɗon des fois surtout joni ko yimɓe guitta joni e taliyeji goo mbaɗi ɗon amdu on tuneji ɗi daari soɓe jiɗi wurtan ɓe dégage ɗum ko ramassat ɗum walla eyyi presque ko ramasse par ce que holto minen ligne ji mum ɓuuri wadde darade presque ko ligne ji gandanɗa hoorema galleji ministére uji walla ko galleji présidentiel uji en woodi bandiraɓam ɗo to darto ɗo école normale ɗon ko galle Senghor yoɗani ni min daro ɗon min jeeya mais kadi ko alay saago kadi min daro ɗon par ce que ɓuuri wadde marché neɗɗo ham to marché ɓuuri wonde to ɗon ɓurta ragande pour yidde hebde e min kadi to dartomi ɗo pulsaɓe ham bon ɓe tampinanimi mais borom galle o so ari tan o waɗan dégagé bagage am o wiya ɗo mi ala droit dara ɗon eyyi ñagoɗamo tan hanki tan o pari wadde ɗum mais kadi koye ñagude tan a waɗan négocier quoi eyyi si sa woni place jananɗo kam har ko dama galle jananɗo gonɗa John négocier tan mbatta keɓa ko jiɗɗa ko kono yo Allah wallu amin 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 toon ni ene banggue Dakar o ene samori me Keur Massar ɗo en oɗo saaha déguerpissement uji ɗi noɓe saaha a tawan neɗɗo ne haalde client ni ɓe cikka ka bertuɗo hen ɓe petta bagage ma walla ɓe ay marché bes ɗo hande sa yi hande a yi tan hay gorne e marché bes hande ni muusi ne hamni ay an yoɗa halis ma kuyde soɗo wona ñeta ko coɗɗa par ce que a yiyata haaɓe holo ban aussi pareillement hay sa yiɗi sodde fuga jaay pour sukaɓe ane gortori yonti a yiyata haaɓe ni anda hono bangue ɓe goni sinon kam au moins kaɓe gona place goto ɓe jeeya kam ɗo mbiya oɗo place e ɓen ɗo ma yi tawyaɓe ɗon hono ɗum a yiyataɓe ɗon hamni ɗo ha wawi hadde hamni o laamu kamɓe ɓe mballu sukaɓe zone uji ɗi no liggori par ce que neɗɗo sa liggaki a wawa jande ko yiɗɗa jande ko kamɓe fof ɓen ɗo gari kamɓe fof ɓen ɗo Dakar ɗo pour yiɗi jande ko jani ay ɗon daro lawol ne yeeya tan ko yiɗi jande hunde ɓe ngala droit wiide ɓe yekkidde ɓe tan tawrade ko mbaɗiɓe hay nokku ɗum kam vraiment moom enen muusi muusi miijunoɓe koyemɓe tan kamɓe ɓe ɗuminta mais kadi des fois ɓe pewnantuɓe place uji guiƴe en hono guiƴe en walla mawɓe en so pewnanama ha paari mbiya to ɓe pawa ɗo henna waɗani ɓe arrange ɓe jiyata yimɓe ɓe gara kadi ɓe gona e tali he ɗum fof kamɓe kam des fois moom haɓe tooña des fois moom kamɓe yewɓe haɓeɗe exagéré par ce que neɗɗo kam gonga tan weeli Allah wonno koye haalde jawta des fois moom haɓe tooña so taw awtone woni holɗum ganduɗa ɗo wona pour jeegu waɗiɗa ɗo ɗum ko pour lawol pour sene ɓenna ay an ɓenno tana probléme ɓennude a ronka hay ɓennude sa wogima e écoute juma a waɗini a wogima gogoɗa e paɗum ɗo jomum dilɗa ɗon seeɗa jomum an ɓenno wona waɗa dina probléme e ɗumine jeeyo par ce que jomum bertata ko hay dow tali so Allah ɗum kam ay mbaɗa ɗum des fois e trottoir uji hen bertata ɗum ɗo memɓe sa wiide ɓenno yiɗi ɓenno ka heɓiɗa janta kono haɓe para haɓe itte ɗo kam ha laaɓa ha weyi ceerno ɓe para wadde ɗum kono catara ɓe feere dal ɓe ƴeewa oɗo banggue ɗo eɓe jiiru ɗo walla ɓe muñirka ɗum ɓuuri par ce que go Sénégal ne muusi ala liggey kala ko neɗɗo waɗa sutoro ɗum ɗo pour attude mbaɗa hen sutoro ma jeeya ɗon ko jenɗa hen kamɓe para ɓe sukaɓe ɗon ha laaɓa ha weyi ceerno yo jaa kala kantine payne dow fof ndemto no mbiyon on 4 plat ata bonna fof ha bona ɗum vraiment ne muusi
kadi saha bagasuji munen ɓe bonnat ɓe bonna ha bona neɗɗo afama ittude lawole hokku ɗum ko yonata mbiya kalɗo mi jek e teranga mbiya ɗum hande de ɗum ɗo wona lawol wona gonga wona lawol para ɗum mbar wona lawol ɗo ko lawol yimɓe priɓe ɓenna nda naggam nani min bonna ɗum noon jaaha ɗiya tan goɗɗo gonɗa ɗum watta coow on kana mbaɗa débarrage tan bonna tan ha bona pourtant encadré mais des fois ko mbimi ko des fois hasko dokkam men ɓe tiiɗat koye ɓe garta ala sa hokkama kay artata ɗum kay sa hokki jonko yoni jomum artata ko juste sa yi min dokke nokku min jaha min garta to toon alna min gartam presque min aɗa wawi waddemi ɗo e magasin yo wonɗo mi gére ɗum tu vois walla mi ara mi wiya mi gére magasin o kono noon somi tawi ko beddoto ko keɓam ɗo no ɓuranam ko keɓam magasin o komi duttoro ɗum magasin beddoto presque neɗɗo to jiraɗo to gandirɗa ɗo e ko ɓuurema o ko ɗum tan mbawata hebde toon kadi daganta ko ɗum tan daddanta kadi juste zone uji min mbaɗanmi ɓe encouragé yoɓe tinno rek eyyi ko kalko jiiɗa mettat avant belama ken ara kadi ko liggey tan woni gonga kala ko wona liggey wona gonga yoɓe gacce foof ɓe mbaɗa respecté liggey maɓɓe ɓe mbaɗa respecté jinnaɓe ɓe eyyi ɓe jeehe heure ɓe garte heure ko heddi o ko noon laamu ene jogui hen gueɗal gonga ɓe jiiɗa min daro e beddaji he mais ene jogui nokkuji mo gandanɗa hoorema nanɗo e Dakar bayaluji mawɗi ene wawi waɗede marché ji ko gandanɗa hoorema minen foof daranoɓe beddaji ɓe ɓe guittu min ɓe mbaɗa min hen ko nande e aéroport men geggaɗo eno joni ene waɗi boowol mo gandanɗa hoorema hay goto anda no foti hectare uji ha mbawno wadde marché mawɗo mais ɓe mbaɗani hen ɓe jaaha ɓe jaggi ɓe mbaɗi ko galleji ne yeeye a faami tawa ponno wadde marché suuhaɓe foof natto darade beddaji natto wadde clandestin ji ɓe mballu ɗumen ko noon ɗum foof natti eyyi ko alay saago kadi komin darto beddaji o ko minen meɓɓe tan jusqu'à le fond par ce que ala ko ɓe dokkani min hunde minen kadi min gabbotaɓe kadi haɓe jiiɗa koɓe jiiɗi ho hamin mbaɗnaɓe ɗum presque min jiiɗa joɗade walla hamin mbaɗanno ko wona noon eyyi ko noon mais onon liggey mon joni oɗon jiito hen koye mon oɗon daña bénéfice walla bénéfice o hewani eyyi liggey o pour l'instant ni to gonen ɗo ko ñakkude pexe rek a yahan tan liggoɗa mais wax dëgg fa yalla ɗiɗo tawji kam affaire o ne waɗi degueur mi anda ko ouverture o eyyi mi anda ko école o uddiri o mi andinta eyyi kono hunde ne kam wona école uddiri ko de ko yimɓe ganduɗa ɗo keɗɗon eyyi ko juste ko ɗum ɗon kadi nani hen yimɓe gandata ko to gonirɗon ko ɗum woni haala ka ɗum ɗon kadi nani hen kono noon kam ene heeɓo ko ɓuuri wonde jonde quoi eyyi sa yeehi tan hay sino kam ko ñamɗa walla to cuurɗa ham wodan ko keɓɗa eyyi kono kam wona no 100% ha ko yimɓe ne jakoro hen kadi wuro ngo ne muusi oɗo saha trop ene muusi on so Allah ne muusi ala onon on ƴeewan place goto tan gonanɗa koye mon oɗo place ko mbaɗa ɗum hankkadi place mon to moƴƴe mon ɗon haɗa no jogui commande uji andiɗa par commande uji aɓen kilele maɓe tan ko nokku goɗɗo oɗo bureau ɗo gonɗa changé hankkadi place mbawatode mo toon neɗɗo ñamata kona arsuko muɗum kanko mbawɗa wonde aduna he so Allah wi ɗum ɗo heeɓa ɗum oɗo journée ka keeɓo ala kulli ala heɓata neɗɗo ala ko wawi hen ƴeewa placement moƴƴo tan gona ɗon mbaɗa ɗon no jaɗɗo kama foye Allah foof ma moƴƴu ɓuuri tan guittuɗa ɗo tan waɗa ɗo waɗa joom moylowol tewa battere ma tan bonat kayma fof bonat sabu tawa ñunɗa tama ɓoyi tawa ma heelat taw puspuniɗa ɓoyi pusma poloñ ɗo so ɓoyi caros ɓe bonan ɗum foof ɓe mbaɗana ɗum ɗo ala sens ƴeewa tan placement goto moƴƴo gona ɗon cléma mbiya ɓe tawe ɗon arsuko ma ala kulli ala ñamat force ka keeɓo tindana koye mon ka son wadde violence meɓɓe ay laamu kam sa wadde ɗum goɓɓa goɓɓi ko an tampata ko an yanata kamɓe ɓe jogui doole wona hayso ko an tooñiɓe hayso kamɓe tooñma yiyetake gonga non woto jawaddeɓe junggo ni waɗa ni ɗum fof woto tawe eyyi conseil dokkanmaɓe tan ko merci conseil ma merci fayida ma liggoɗa liggey ma ñanɗa fof nel dajjinɗa e ma tan jina duwajinaɓe ɗo ene gone ma a tampata la abadan yita ko musma e aduna ma gonga teddinɓe tan inchallah ma ɓuuri wujjude e fende yen heɓe jiiɗa hen woɓɓe ne jogui complexe wiide ko marchand ambulant sabu hollum wiyata kene yahay nangue ngeni wuuli woni liggeyaji wona pour kañum men taw ɓe ganda ala so métier ɓe mbiyata ko yapade so métier kala ko nanguɗa ɓuuri kala ko nanguɗa liggoɗa hen cuuroɗa hen taw ko ene dagui ɓuuri wadde ko boni wujjude hen ƴettude ka hijanan hen ɗum ala sens moni fo yo jaggu ɗo jaggi ɗo rek taw ene moƴƴi ko ɗum ɗon tan
kadi ko consigne ngaji mon di wonde kadi ko dokkorono zone uji di consigne ngaji mon zone uji ko dum don parce que ko onon gone plateau ji parce que ko minen jeboton pour ƴeftude mon conseil kadi ko kaltono hedene moƴƴi ko juste no temps wayni ene metti welani minen e koyamen kadi hamin gandi welani ko non kadi ko ñakkude pehe kadi ko mbiɗono rek bon darade bedda ene yee ene waɗa marchand ambila ko gandanɗa hoorema ko dagui ɓuuri darade bedda ene waɗa agressé ne hokka jinna mum ñaama walla ne waɗira haajuji mum ko darade beddo ene waɗa ñakka pehe gona emprunté gona maçon gona fof kala ko mbaɗa wonde e aduna liggey ko liggey par ce que min juste somi haalnima e nder carriére am affaire woni muusi par ce que min guila jibinama ha joni ko liggey tan min gandira guila e nder wuura men e nder luumo wuura men kala jolfo gonɗo ɗon début hamin gandi chaque dimanche min jahan min mbaɗa hen ala fof min jeeyi mongo min jeeyi orange min jeeyi comci min mbaɗi marchand ambulant min liggimo min e baraji nder wuura men mi joguimo saraɗam puccu mi waɗi ɗum fof e nder wuura men mbiɗa naw ciment ɗum fof ko yidde waɗande hoore mum hunde wallahi ma waɗa fexe ko wonande mo tampane Allah mo yiye fof so debbo so gorko neɗɗo gom hoore ma goma liggey ma hayso ko liggey bindano harmani bonani en tant que aɗa waɗa dan doole ma so lewru ma weeya nda wa liggi ene dagui c'est normal ene dagui ha ɗon wawi ha ɓuuri bonde hande ko daroɗa e bedda a waɗɗa o naka sudul noon yumma e nanma janggo e jaam bonna inde yumma bonna inde taw yumma ala ɓuuri ɗum moƴƴude wallahi ɓiɗɗo wara yummum ha maaya gonga mbaɗa yumma ha maaya taw anda an wari ɗum bonna liggey yumma ha bon taw an wari yumma wallahi kono sa liggo liggey ma a tampana ha ɓawi lewru ma no yiɓeɗa anda kalis ma joɓeɗa joɓeɗima welni aɗa waɗa fiere oɗon kalis an c'est normal aɗa waɗa fiere kalis he par ce que ɗum ko an liggi ko an jeeyi a waɗani ko boni ewa ko ɗum nde woni ko ɓuri tidde ko wasde dañde gacce fawde gacce yenna famille ma ko ɗum ɓuri tidde neɗɗo yo jogo joom tan liggo Allah waɗano ɗum sutura ko ɗum ɓuri tidde wallahi donc deuxième partie amen o ko haalde ko fate concert on baɗowo yenna le 1er novembre toon to Douta Seck donc concert Ismaïla Diop ɓurɗo andirede El Prési donc oɗo saaha amin jiya yenna mone wadde wayno campagne publicitaire ko fate événement makko donc mi hokkuma konngol an haala hen ko fate concert o e ticket ji fof no yarata eyyi salamu aleykum ha joni kadi koye liggey gonɗen presque eɗen jogui grand événement toon to Douta Seck eyyi artiste men kadi ko artiste pulagu fof gaddirnoɗo El Prési jaaɗo cuuɗi men Horko Diéré eyyi ko artiste kadi joguiɗo talent eyyi omo noddi ɓiɓɓe fulɓe fof toon to Douta Seck 1er novembre yo gar kadi ballitamo keewal kadi ganda kadi holko addi o addana ɗum ko ɓiɓɓe fulɓe ɗum noon noon onon fof oɗon nodda hen prévente noon waɗi disponible jour ji prévente 2000 francs jour ji 3000 VIP 5000 bon Pin TV fof noddama toon kadi ɓiɓɓe ful fof noddama toon eyyi donc ticket ji ticket 2000 ɗo joni ticket 2000 o wonɗo mais VIP kadi baɗɗo eyyi donc from Orca City ticket ji 2000 francs donc jiɗɗo sodde ticket numéro hol numéro noddirtuma jiɗɗo sodde ticket fof en wawi noddude oɗo numéro woni numéro 78 257 15 98 eyyi mboɗomi to Ngor eyyi 78 257 15 98 257 15 87 98 ok mi noddi jeune Wakam Ngor eyyi min ko on banggue ko kettirmi e Yoff kal baɗɗo go ɓiɗɗo pullo gonɗo toon on noddama yo gar mbaɗon tajon ticket ji nen ɗon e waɗi disponible noddude oɗon numéro fof kadi heɓat inchallah kadi ko wonɗo e Dakar e ko taari Dakar fof on noddama yo gaare événement o inchallah donc no wiiri ni onon fof gaare jaggene événement hen balliten yenna frère amin El Prési saabu ko wi ko neɗɗo kala ko mbatta henne a dañat hen volonté e yidde te kanko El Prési hamin gila 2017 2018 en gila nden gila gandumon omo waɗa rap gila nden o accani omo hen donc kanko o ardini ko yidde wona buzz wona yidde ayde kono ko yidde kanko kam o holliri carrément
hip hop rabo ko jiɗɗo donc ko laawol yimɓe mballamo mbaɗa mo soutenir yimɓe fof jaha le 1er inchallah le 1er novembre toon to Douta Seck kebbinen yenna saalo ha heew mbaɗen mo soutenir sabu omo waɗi ɗum mérité no feewi inchallah donc le 1er novembre inchallah Douta Seck 1er novembre onon fof noddama toon hunde weɓata min jogui projet ji kewɗi ko gandanɗa hoorema jiɗɗo andude ɗum fof so ari 1er novembre Douta Seck inchallah ma andu ɗum ko hawnimoɗa andi ma jomum jiiron ko yooɗi ko gandanɗa hoorema kalmo yakorohi ɗum ɗon e el président mo andu moftin ko ɓuuri ɗum déjà hamin gandi ko min jogui minen inchallah kadi hamin gandi ko artiste baɗɗo engagé kanko ko jiita ɗo wona jogade doole woni wadde l'essentiel kal neɗɗo kalko mbawɗa wonde aduna ko ɓernde e yidde gom minen pijji minen mawnidi min mbiɗa andi ko waɗi engagé guilno ƴefti oɗo rap ha joni ala ko jiiɗa hen so wona avance ɗum tan min jeyamo par ce que omo waɗa événement ji mawɗi omo waɗa événement ji mawɗi e diwan men to horko ƴere kadi ko taari ɗum omo jogui projet kewɗi mais ngollo noon o yiiɗi ko tintinde ɓiɓɓe fulɓe fof ko ɗo yiiɗi waɗande ɗumen eyyi événement o joni enen fof on noddama toon kadi inchallah eyyi so Allah jaaɓi inchallah donc ko ɗum wonno émission men hannde mi hokka Salma waynodira e bandiraɓe rek ha inchallah dimanche prochain inchallah hande émission men weeli so Allah miɗani gas on to on ko noon tan inchallah wallahi ha hande ko debbo Doundou Thiamale waynodira e bandiraɓe fof ha dimanche prochain inchallah e thème kesso dimanche noon mi gaddatam gaddaɗo ɗo janggo dimanche garoɗo hen noon waɗan fof e fala inchallah accuram jaƴƴi hande inchallah deƴƴo toon surprise wonata donc Amadou anne konngol ma cakkitiɗo émission o eyyi konngolom cakkitgol ngol ko salminde ɓiɓɓe fulɓe kadi e gandanɗa hoorema min komi jeune influenceur de zone uji kadi ko liggey tan e wonde dendagal kal ɓiɗɗo pullo dariɗo e jiɗɗo wonde yo tinno e liggey mum tinno e ko woni ho eyyi ko mbiyami ho guiƴiraɓe ɓe dokkanmiɓe conseil yoɓe tinnoɓe liggo jinnameɓe jakore meɓe tampiniɓe guila ɓe gonani hay batta ha toɓe goni ɗo hankkadin ko yakare meɓe wone meɓe hankkadin wona kamɓe jogui yakare jinnaɓe ko jinnaɓe jogue meɓe yakare hankkadin ko yoɓe ballu jinnaɓe eyyi ɓe guittu ɗum e tampere ɓe ballu ɗumen garte foftere diva kadi ha joni kadi événement men o hoto jejjit hen ɗum so Allah jaaɓi inchallah 1er novembre eyyi on calminama kadi ha émission goɗɗo so Allah jaaɓi inchallah mi weltima hen no fewi eyyi mi weltima kadi e caabiɗo émission o mi salnimo eyyi a jarama weltanama no fewi yalla nemno foof inchallah amin jeygu ngu yalla barkin ɗum yalla yettine to jiɗɗa yettade to amin Ismaël walluma ha événement o wona succès yanna inchallah amin e ko yiɗi hen ko yalla waɗanmo ɗum amin kadi Allah hokkamo en yettoyade to yiɗi yettade to kadi o waɗa créé waɗa organisé concert aji mawɗi inchallah donc ɗum wonno émission amen hannde min dokki on rendez-vous ha dimanche prochain so hawre welede Allah on jarama